أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. eɗen jetta jomiraɗo joom bawɗe, eɗen ballino Allah, eɗen gimsino, eɗen ñaagui Allah yo yaafo bakkatuji men o suura ayibaji men. eɗen ñaagui yurmede kisal yo wonane laaɗo alayhi salatu wassalam, wona yimɓe galle makko e sahabaɓe makko e tabi'ina, ɗum woni rewidiɓe peɗe makko o moƴƴere ha yawmal qiyama. eɗen ñaagui Allah ko puɗɗiɗen lewru korka he, yo Allah jaɓan en korkaji men e dewmen Allah foof. kala ko pergitiɗen kadi gofɗen hen kadi eɗen mbiya yo Allah yaafo suura en, ko heddi ko, ko heddi e lewru he, yo Allah newnan en ko jomiraɗo woni newnowo woni bawɗo. Allah yo ma qadarullah haqqa qadri, ɗum woni hande ayeji capanɗe jeenayyi e goho e suratul an'ami gonɗen. jomiraɗo yuƴƴe tan ɓeeɗo ɓe mawninani Allah no Allah foti mawninirede ni. kono sa fundi Allah e neɗɗil kay anda famɗini Allah. sa wi sonano Allah e kaari, walla wiya Allah ya kaari. Allah wi dhalikum bi annahu idha du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al aliyyil kabir. gonno waddoɓe Allah ɓe, Allah wi so nanni ɓe jeygol jansuɓe luuki toon ɓe goytima, ɓe ñaaguima Allah e mbi rabbana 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 amatta nasanatayne wa hayata nasanatayne. jomiraɗi oɗo bono fo heɓiri moon so wiyanoma yo Allah goto duore awa tan on jeddanno on jiiɗa nande nden hunde. so goɗɗum waddanoma e Allah tan jaɓon, ɗum woni ganda waddoɓe Allah goɗɗum ɓe, ɓen woni ɓe Allah wi mawninani Allah. wa ma qadarullah haqqa qadri id qalu ma anzala llahu ala basharin min shay, tuma kadi nde ɓe mbino wonde Allah tellinani ni e bani adama hay bat, mbi ɓandi yanke ka ye hunde tellake mum. eyyi ɗum woni haalaji communiste en, Karl Marx en mbiyanno mbi hay diine goto arani, hay ennabi goto Allah haaldani e mum. eyyi ko hawni hen noon kanko noon ko yahudu yanke o wonno, ɓuuri tampude e ganduɗa sanga nde o jogui sembe foof ko julɓe e diineji goɗɗi, kono yahudu yankoɓeɓe hay hunde o wiyani ɓe baɗo walluɓe ni boom. Allah wi qul nam, noɓe wiɓe man anzala alkitaba alladi jaa bihi Moussa, i homo ganduɗa jippini deftere nde ɗo nde ganduɗa arnode Moussa, no yahudu yankoɓe kamɓe jaltini kaɗo haala e goɗo miijo e oɗo diine, wiide kay hay ennabi goto nelaɓe, ɓe mbi nelaɓe Allah ɓe ganduɗa kañum en koko pefindi tan ko funtoɓe yimɓe, anani ɓe mbi diine o ni ko dorog tan wona gonga, anani. jomiraɗo wi i deftere noon tellinade Moussa nde nuran ko nde annore leelawal huden pewal linnasi wonande yimɓe. oɗon bindi deftere nde, oɗon mbaɗini tajaluna, hoɗon mbaɗande qara ɗi so ganduɗa kayitaji oɗon bindi toon tuuba duna ha oɗon ganduɗa oɗon piññina hen hunde o tufuna kasi tan cuuɗon hen ko heewi. ɗum woni golle yahudiyankoɓe, sifaji annabiji gonnoɗi hen ɓe cuuɗi, ñawoje ko wonno hen neɗɗo so nanguirama jeeno, ɗum woni jina taw ina resi yo ware, ɓe mumti gueɗe kewɗe e nder deftere tan ɓe cuuɗi. Allah haalti ɗo, Allah wi i wo ullimtum ma lam talamu antum wala aba'ukum, tawi Allah tellinani deftere onon ɓeɗo hono gandirɗon ko bawira mum gandano, wona ko tellugol defte ngol addi gande ɗe. Allah tellini defte, tellini nelaɓe makko no janguina mon ɗum ɗo ko ni, ɗum ɗo ko ni, watti windede, watti waɗede développé ha yettito yettiɗo, anani. eɗen gandi leƴƴi kewɗi gonno dew leydi he ko human binneɓe, yani ko humpaɓe binde hay hunde gandatano, mais tellugol defte yimɓe janguinede binni de ɗum yettini gandal ngal to yettiɗo. ha joni eɗen nana woɓɓe ne jedde nden hunde. Allah wi namnaɓe, hol gandinɗo moon kon gandano, ko onon on gandano walla ko bawira moon gandano on gandi? Qulillahu, wi ko Allah. summa rifti daruhum, accu ɓeɗo fi hawdihim, e meranteji mabɓe tan yalabuna ɓe pija. ɓeɗo kay gondan ko yahalde ko ala dalilu, anani koɓe kaada ko dalilu fo ala hen irade to jomiraɗo subhanahu wa taala. Allah yo haala kitabu ndeɗo deftere, anzalnahu, min jippinide ileyka fewde, anzalnahu mubarakun, e Allah wi nde deftere wonde min mbahino fewde Muhammad, deftere barkinade barkinde. musaddiqun, ene gogɗini kadi, walla musaddiqul ladi bayna yadayhi, ene gogɗini defte ganduɗa hennode yesso mayre nde. woli tundira umma al qura, ha jertinira yimɓe makka ɓeɗo, woni umma al qura ko makka wiyete noon, woman hawla ha guure men ɗe fo naati hen e saraji makka foof.
والذين يؤمنون بالآخرة بأن قوم من لا مسكر بأن يؤمنون به أن قوم جنين وهم كم بأن على صلاتهم يجول لا لمن يحافظون بأن دين أيهم بتبتي بالدين أن جول فوين أن قوم جنين الله يمن أظلم على فبر رتنجها فتمما نفترى في فيديو على الله على كذبا فناد يرنت نودتو أن باغل يغيهم من غنى بي آها كي kanyum en ko jogi ko kota Allah iwi ina jogi zikruji kota Allah digiwi direct anani Allah rukki ko malaika wala biram refil tan tebbite do mabbe dum tambe bi ko dalil kota Allah iwi dum woni fifindade fanande Allah biya ko Allah rukkuma hunde tawa Allah rokkanima hankadi puntira dum yimbe aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wala bi do wahyinama fewde mun tawa ay batte wahyinaka fewde mako waman qala kadi on bino do sa unzilu mithla ma anzalallah min na bedo ay fifinaade walla bedo ay addude hono ko Allah tellinde ko mi qur'ana en e mi tiidan en baye wallifade hono mun Allah yibedo wala tara sinna ayyan an muhammad idhi zalimuna tum bedo tonyirbe Allah shirku billahi fi ghamaratil maut sayin be mayata le kaadi ki mayde den dima yi hunde hulbinide kefero ka kefero raga ko boni wato mayde so kaadi ki mayde ari ndaw chadele honno bone fof ina hen kaadi ki mayde gonnam hunduko ma na ngabi gitina puttini tinde na warni buklet baklet kaadi ki mayde on nyalama woni nyalama sayana ga nyal mun kaccaji ngala on nyalama gorm ko fi yawmi baynin won tibadin bil ara don on nyalama gon andubi haabe goyi on nyalama kuli ner neddo wayno to odo aduna saga dawul wala sokirno wala so feccudi nan ko yahate tan nani wata malmulin wa tadaulin wa taqassufin ragman lahu wa li rahdihi wal uwadi gonnam ado woni korsudo kala ka yereteji be fonan joodi na padi na jiime ma hay hunde ala ko baawi gonnam ana da burli toga da fettoga ala ko be baawi hen Allah yinan mun jiya malaikaaji ne birti joodi mun piedo pittali di mbadi do wonkiji mun hamina wa akhrijoo anfusakum al yawma tujzauna adhabal huni ngada o do nyala mo woni mun jobe to don hen lepte gacce koyera neddo gonnam mo ala no diina sayina maya mayi maade hulbinide maade bonde anni may daw gacce daw wirtare anani Allah yugo baddon do ko jiddon fo wadon ko no sodo maaye kay ma on jita dele mawde bima kuntum sabiku latino don taquluno don kala ala Allah alla ghayra alhaq wa na go be biya ko Allah wi ni taw wana Allah wi non bi dum do ko ta Allah yi ko Allah tellin taw Allah tellinani e bi ko malaika addi taw malaika addani e bi ko borom refil ari ha bo mi kaytil annore ha bo jafu be kalno hunde wonde tan Allah yi dum do fo ko fenobe tan wa kuntum ko latino don kadi on latino ma an ayatihi ga ayaji Allah de tastakir mawnikino ko Allah tellini ko kay nandon o qur'ana kay Allah wi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfi sa jangi mo do kanko jangati indonesia jangati azi jangati aduna fof lani sa hali hen sa bunni har fere gota dan biido ma ala wana ni dum won ko iwito Allah ko kono wana de do gede kay gaddade pifinade hay joomun en kawrane nokku goda nan fugo hare sipiroji joomiraadu yisobe maaya ndaw gacce ndaw koyer batte ko mawnikini def jokkude deftere Allah ne e batte ko mawnikini jokkude sunna annabiijo de e mi sunna annabiijo hadiseede de ko yimbe maaybe tan maaydo wi maaydo wi maaydo wi kambe be nangata gande mabbe ko hayyul qayyumul direct kambe annabiijo kambe nyaldata kambe baldata be jamo saa fof awa kadi nganda kambe sobe caggini ko hadratul ilahi be jaata jamma fof be jaha be baddo e riñu be gonde Allah e badde mun tete a tete dum woni gonnam ko leede element de puntira mo jiida fo gonnam na jogi ko sikka ko dum woni dini Allah yi wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum gonnam nyane bani adama may tagga gonnam morla nawa o do nyalama kulbinido Allah yi nane artiram on gartirama yam kadi goto don tel anani jomiradu on garti nyare neddo may wala nyadu ummital ngara gonnam ka goto bingil ala jawdi ala debbo ala nani bani adam sa ubbama e ngaska ma ko ni tan hay hunda yarta hay ngadda kasanki ma o pos ala en wonno hay womre gerta nawata hay mbuda nawata nani jomiraade wi artide nani kama khalaqnakum awwala marra fonon tagirno e mon kar gilay ar wanda wonno are annabiijo haali hadis goto o yimbe na ngartire yeso alla uratan hufatan ghurla ya tan mo jiida fo ko fuppoldo ala tekkere water mo jiida fo kadi ganduda ko mamma ya ala pel ala pade anani kadi hurlan kon muruntebe hay ko tajano mon fuf arti Allah wi kama khalaqna kon tagirnomi adan tan bani adam da arata adun deno ardunoni non ummi tirtinira nyande yawmal qiyamata Allah wi nan wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum kala ko min dukkuno mon ka kon adun odon nyaajo odon pira dum yimbe o gacci tagal
nani wama nara maakum shufaa'akum e min jaanu wondude mun de tefanoɓe mun ɓe mbiɗon ina tefan mon ñande darga kaari kay ceerno oɗo kay jogui ko turbine annore almuma kono coro hen hol mbiɗo noon Allah wi tefoɓe mbiyanno ɗon ɓe holtoɓe goni alladina zaamtum ɓe mbiyanno ɗon tan wonde ina tefana mon ina tefana mon ñande darga wona noon de nani goto fo so darnama yesso Allah addama dosiji ma juƴƴinama goƴeteɗa ko hoore ma goƴeteɗa ko golle ma ñande mum nelaɓe Allah goto fo so namnama wiyata ko nafsi nafsi annabaɓe Allah hursuɓe Allah fo mbi cuusa tefde tuggui gorenam Isa en ha Moussa en ha ganda ulul azmi en foof goto fo wi suusa hande no yiiri jomiraɗo walla no yiiri o ñalawma ni suusa an so kaari wi kañum ina jogui toon nde gande kada wo kada sa ari tan wiyete ko dossier ma nanɗo an hoorema ƴeew ko gadduɗa ko taw ɗum addanda yimɓe wulde ñande moon haɗa andi wonko mbaɗɗa ha heewi aduna hay goranna so yimɓe Allah na suurma so ɗum yaltino hay goto yettotata ko a jaratano hay seedere gonnam jomiraɗo subhanahu wa taala ɗum odja Allah goto wi oy jettoɗe goden Allah sitarta ma ayibi curɗo ayibajam oy wallahi law alimu kabiha sarirati la aba salama alayya man yalqani oy wallahi yimɓe so ganduno bone ko mbaɗmi ko hay goto salmintakam hay goto foccota yam lakin satarta ma ayibi wa mazalibi wa halimta an sakdi wa an ɗuguyani kono Allah wonno ko moƴƴo gonnam a suuri ayibaji gonnam ɗum waɗi yimɓe gonnam goto fo teddina goɗɗo o ɗum woni ñande darga hay goto sa teɗɗinde reedu mum wiyan ara kay kada wa kada sonamo Allah yamiri ɗum waɗi Allah wi la yatakallamuna illa man adin la yashfauna illa liman irtada man dha alladhi yashfau inda Allah wi hay goto susa ardena tefato makko ɗo na suura anani illa bi idni sona yamirore makko kanko Allah waɗi jomiraɗo winani de nani ɓe noddanno ɗo mbiɗon en tefana moonɓe toɓe goni nani ɓe nangunɗon ganda annahum fikum suraka Allah wi laqad taqadda mbinon kañum en ndende Allah aljanna o Allah nanna bangue aljanna kamɓe ɓe nanna bangue Allah wi laqad tawaɗa baynakum ay taƴi hakkude moon ko kalanɗon koko fenade aljanna ko Allah goto jeeyi wa dalla ankum yirnima gamun majjiri gamun ma kuntum tazumuna ko mbiyanno ɗon pene kalannoɗen ɗe fo firtima ɗum woni ganduɗa ko jomiraɗo haalanta men ɗeɗo ayeji inna allaha faliqul habb إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى توفكون فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعيه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل جبرائيل سبحانه وتعالى furgo timpago ha tabita pour yokango goto rewe Allah na halana men baade makko e kattande makko e nyeñal makko pour oto en bemde ngabbode en rewde ko wana Allah ko Allah wi amin wadirni min wadirni min wadirni in goddo ne ko wadi hay batti am khalaquka khalqihi fatashaba al khalqu alayhim ala kulillahu khaliqu kulli shay jumrado hali halatu char wa inna allaha alla woni ganda faliqul habbi cheko wa abbere ay ko wiyete ganda abbere wala aludere wala holore njia ganda bingil tamorode to yaltata do kanko sekata yaltini hen jallungul yaltini hen ganda likki ki funna hen rani alla wi inna allaha faliqul habbi du woni ganda abbere de kanko yaltinde hen jallungul e ngawa do gawrima yaltinde hen jallungul ngul ko alla rani wonna wa koloje de do ne ko warata ganda galude ko dum don no way tiddi ni fo so ubbama e leedi Allah seega dum yaltini en jallungul huccado anani joomiraado badiro wandani o kadi en jiido ko haawni ngati abbere wala aludere koko may ko no hunde yalta hen na wuri wilta ha jibina rokka men besnoji yukhrijul hayy duna mo yaltina hunde wurna min al mayyit uraade ko may wa mukhrijul mayyit kanko woni ganda jaltino wo ko may min al hayy der ko wuri ذلكم الله أي أمون وني ربكم أمون غاندا جيدو مون أو ذلكم الله فأنا توفكون هون أو نيرتلون غايد أو دو الله هون أو نيرتلون ريو دغا أو دو الله هون غرد عرفنا فونت مون أنا فوننا نامن غور أمن أدنا نامن كموت أبنا نامن توب هي أنت وا الله نفيني فوها غسي كونو كلا غير الله بيا يا ركي هن أنا نسيام يا الله أن يا تكي دون سيام الله نانا الجنة بيا نانا سيام الله وني عالم الغيب كان نمبرني النبي هذا عندي kala ko Allah jogino tan hankali ganda sifaji mujji hankali yimbe dokkam anani joomiraado subhanahu wa ta'ala fa anna tufukun hono on cirta don ganda hono o jira don ga yide o do ganda de do deylaaji de won Allah goto o woni Allah mu ala dinni dijo bangal dewal ngal Allah goto rewete dum woni la ilaha illallah bi da ko dewete do ala subhana Allah Allah ya'budullaha wa la tusyriku bihi shay'a ndewi Allah goto to dinni dina makko haybat kono on ciraga be do ganda rewde Allah jahande o goddum du woni ganda ndaw fenade Allah wi kanko woni faliqul isbah kanko woni ciako wo subakaaji kanko sekata subak yadan ja jamma ni boran ja subakana seko en seda seda na yalta noko goddo wi subhi idha tanaffas gonam jeda subakana arda seda seda su subaka fofi way gono fofa gono yaltirtani tan ha hankadi ha jal Allah wi ja'ala al-layla wa ja'ilul layli sakana kanko wadi gonam jamma ko noko dejre ya tan jamma ja kulle ladde e barode ndiwri kala ko nyalluno dogde gornam so jamma ari jofo ya cabugel mun gotel fo hata suudu mun gotel fo na andi so jamma ari e yo en poti jofoide en poti hodde hankade Allah ko dum wadiri jamma o hay enen ne bani adama sa nyalli dog dognuda nyalli seng seng tude ganda de kade hankade a poti yaade poftoda jaha lerodo daanoda kadi sa fini taw wadi recupere Allah yo jalla nawmakum subatan Allah wadir dani organisation do yanno gollatan ha filta sama may so jamma ala no hen kono Allah wadi hen jamma e jamma o kadi goor fo hota ciuril mun gonna goor fo suudu mun eno Allah newniran dum ya tan dido cholli mbata ko cabbuli sabbunu ndu so madinu habba hatida ala juude hono juude men de ala koyde hono koyde men de kono no wayi bolde baaji sirta adda hudo hono no sodor ko ni wade hen sanya ha tiida wada hen damal boccina der hen hindu ala yirla sabbundu yirla yirla kono samata dum no godel fo e technique mum
jomiraaru gonnami subhanahu wa ta'ala o wi gonnam kanko waɗi jamma na ko nokku deejo aɗani allah yiwa samsa wal qamara i lewri a nange n hokko waɗiri ɗum allah wi husbanan ko limirɗi eyo so nange ñalli ha hiiri muti e yi oɗo ñalawma ɓenni e mbiyan hande ñalawma hande o hande ko dimas so nange muti mbiyan o ɓenni eyo so janga kadi janggo kadi nange songe ari kadi limiren noon ñalawma ñalawmaji ganduɗa jeeɗiɗi ɗi woni yontere e jonte nayyi ɗe walla ganduɗa ɓuura ɗon wona won lewru lebbi sappo e ɗiɗi ɗi woni hitande anani ko ni allah wi waɗiri ɗeɗo gueɗe ko ha limen ganden e yo nde hitande naati nduɗo lewru maayi oɗo saison ari allah yi wal shamsa wal qamara husbana dalika allah pewnirɗo dani oɗo aduna ndiɗo juɓɓude woni taqdiru woni koddirgol al asise lamɗo tedduɗo gonam ganduɗon tagirte al alim ganduɗo taqdirul asise al alim al asise al alim taqdirul asise al alim ata ko tati eyi ganda to hoore gafil to woni goɗɗo ina toon eyi jomiraɗo wi o huwa allazi allah woni on anchaakum taganɗo moon min naf tagɗo moon walla min nafsine onon foof min nafsine fittandu wahidatin wotoru eyyi bani adama holliɗo jomiraɗo holliɗo bani adama en fo taga fo jalti koye baba adama alayhi salam eyyi caggal mum jomiraɗo wifa moustaqar ƴewa tan allah wi waɗi stockage bani adama to wonata hoto moftoto tawa yaata inqirad ta yani yaata watta voi disparition eɗen gandi kulle ladde kewɗe ne gonno e dow leydi eɗen jeehi joni wittoɓeɓe so gasima e potte to ne ƴiya mawɗe mbiya ɗum ɗo wiyete ko dinosaure wonno ɗo e ndiɗo leydi anani ina wonno kadi liwe mawɗe kadi ɗen ɓeɓɗen biftotono ko yimɓe jaaha ñamoye ɗumen ɗeɗon kulle ladde kewɗe gonnam gasi eɗen gandi hay goɗɗe ne godi hande goni koye lawol gasɗe eɗen gandi ganduɗa ñiibi en baroɗe en e cewɗi en no mbano hewde layɗele men he hande gonnam a yiyata nokkuji goɗɗi gasi hen ha laaɓi ɗum woni koye tariqul inqirad woni koye voi de disparation woni koye innude awa ko noon aduna o koko wiƴanno tan kulle ladde ne gonnoɗo eywa jomiraɗo subhanahu wa taala ina holla men ɗe ha joni sahaji wien ƴeewe leydi ndi bitte tan jeeha yimɓe gassoɗo kawra ɗo hunde cikka ko hayre tawa noon kulle ladde tigui ƴiye mum gon ɗon ɗum woni ko jeeyatan hande tubakoɓe waɗɓe développé banggal gande ɓe ɓe gassoɗo ɓe jaltina ɗo dinosaure no dari no fotno ni ƴiye mum fo ne garde hen sa yi a hulan no way mawnude alani jomiraɗo kono bani adama waɗi hen ganduɗa ko wiyete stockage to moftortowo moustawda anani moustaqarrune ñiɓirɗe allah wi ina hen ko heddi ha joni e nder yangaji inen jibine kono kadi ko moustawda kadi ko mofta hen ha joni e keceje worɓe he allah wi qad fassalna al ayati min pecciti yani min laɓɓini ayaji li qawmi wonande yimɓe yafqahuna ɓe ina paama o huwa alladi allah woni on ansala kanko jippini min assamai ummorade dow kammuto ma an ndiyam e yoɗam ɗo ndiyam ko allah tillini hay goto wawa addude waadere wotere allah wi waddeteɓe ɗo allah nan dugde hande n eɗen mawnine eɗen duoro eɗen bakkilo eɗen kunoroɓe foof so hokkerare leydi men e kamɓe foof soɓe ndendi baadel gotel ɓe mbawa addude en gandi kayɓe en kanani reweɗe allah wi o huwa alladi ansala min assama kanko woni on jippinɗo ummorade dow to ma an ndiyam allah wi fa ahrajna bihi min jaltiniri ndiyam ɗam kadi nabata kulli shey ɗum woni puɗi kala hunde kala ko jiiɗa ina fuuɗi ko ndiyam ɗam woni sababu nani allah wi kanko adda toɓo jeeya leydi ne yoori ina hokki ina maayi bangueji foof so ndiyam ɗam ari tan jeeya gonnam jeeya hundeji ne fuɗira seeɗa seeɗa tan ladde nde jeeya ende yooɗa han kadi jeeya leɗɗe ɗe ne ñanto fo wilta yooɗa allah wi fa ahrajna min jaltiniri min ha joni kadi e puɗi he hadiran gueɗe kecce jiyen tan hunde wilti hecciɗi tan jiyen na waɗa fuloraji hankkadi ladde fo uura hankkadi jeeya hankkadi hundeji fo gara ko maayi noon fo wurti jiyen insecte uji hankkadi e poñ poñɗi ina ndiwana gara jomiraɗo subhanahu wa taala wi kanko waɗirta dani gonnam ko gueɗe men puɗoje ɗe jeeya gonnam aɗa duultoɗo guesa ma guila no woni jalluɗe ha mawna ha watta rokkudema butali yaltinanma guufli yaltinanma cammeje yaltinanma capatti ɗum woni hadiran allah wi nukhriju minhu min jaltina hen kadi habban gabbe ƴeew wutandu no fuɗɗorto dani no ardata dani adan oy tan ko ɗakkuyel mum ha ɓo jeeya fuɗɗima mawnude kono hay gabbel ala hen aɗani on saha hay gabbel ina ɗaati ganduɗa e hunde ala jeeya allah yaltini hen gabbe ɗe gotel gotel allah goto wawi fewnirde dani allah wi fa ahrajna minhu hadiran nukhriju minhu habban mutarakiba jeeya gabbe ɗe kadi ne paw pawtodiri jeeya gabbe ɗe kadi waɗa ligne waɗa gori hono mum fewde foof ala allah woni ganduɗa karallo ko allah wawi allah wi kadi womin annahli kadi min tagani moon ha joni ganduɗa e tamaroje ɗe siyama tamaroje kala ko wayi noon palmiji ɗi foof ko hen jeeya eyyi ɗum woni tamaroje jaltinoje tamaro ɗe e goɗɗe nan toon jaltinta ko neebam goɗɗe nan toon jaltinta ko wiyete lekki tan mbawi no forme tamaro fo naate nahili he anani allah wi ina jeeya hen kadi ganduɗa ɗeɗon leɗɗe
min taganimoni hen min ɗalci ha ɗum woni ha joni ganduɗa e inɗi he walla e fuloraji he Allah wi mbaɗi hen qinwanu ganduɗa inɗi walla juŋe walla cingole fof woni ina wiya ganduɗa daani he tun ha joni ganduɗa jurtiɗi jeyana waɗi juŋe juŋe cingole hankkadi jeeya inɗi tamaroji ɗi jeeya fof ina faw fawtodiri hankkadi na siiñi Allah wi o jannatine guese kadi min anabi ni inabuji wa zaytuna kadi e leɗɗe liorɗe ɗum woni ganduɗa leɗɗe baɗɗe nebam no foti leɗɗe gone aduna e nebameji ɗe hande eɗen gandi hay palmeji goɗɗi nan dongo nebam yaltinde jiiɗane zaytun ganduɗa leɗɗe ɗe ganduɗa olive en ko wiyete leɗɗe zaytun won rummane leɗɗe mbiyetenani ɓiɓɓe leɗɗe ɗeɗo guittirte ko tuyoji yimɓe ko wayno guerenadi lumta rummane ko noon wiyete ko noon kadi Allah wi mustabi han jeeya gonne nanduɗi jeeya ɗeɗo leɗɗe kañum en nandi ha joni beram reefi kono ɓiɓɓe ɓe nanɗa tamaroji ɗe ƴeetano ɗe mbawini kañum e kokoji ɗe no ɗe mbaɗi ndi ko noon kadi Allah jeeya beram reefi ɗi no nandi kono ɓiɓɓe ɓe nandani anani wo hayra mutachabi e ko nandani kadi ne hen Allah wi unzuru ndaare ila samarihi fewde ɗesnoje ɗe nani no jibinirta ndani ida asmara so jibini kadi ɓuuri hawnade fo kadi ko wo yanihi e ɓendugol mum en jeeya lekki ne jibini ɗo ha siiñi kono on saaha ñametake yaratake wonno welani tan suwa ɓendude jomiraɗo wi ƴeewi tan jeeya otan wona watta woylinde hankkadi jeeya ina changero seeɗa seeɗa beleykina naata hen jeeya dakam men ara hen jeeya gawri ma waɗa mongo waɗa kosama ha ɓooya yoora wonta gawri awa ɓiɓɓe leɗɗe ɗene ko noon tan mbayi jomiraɗo wi daari ɗeɗo gueɗe teskoɗon inna fi dalikum woni e ɗeɗo gueɗe la ayatin kawniɗi li qawmin wonande yimɓe yuɓɓino nabi ina gomɗina Allah hakkude men Allah hol bawɗo wadde ni hol neɗɗo tan bawɗo waɗirde ndani ala ɗum noon hol batte Allah no fonde goɗɗum e tagore makko he ɗum woni ko sali ko sen paami ɗum ayeji garoje ɗe ko ɗum woni ko Allah wiiri ni limtiri ɗeɗo gueɗe foof kote mbadde Allah goɗɗum kono Allah wi ko hawni hen wa jaalu lillahi suraka jeeya musirkina en ɓeɗa mbaɗani Allah nawliraɓe ɓe mbiya ya Allah ɓe mbaɗa hen ya kaari soɓe jooɗo sonano Allah e kaari so hunde arima e sonano Allah e kaari Allah e kaari kay waɗi ndani kala kada suraka tan ɓe nawliri Allah tan ha heewi gana jeeya hen aljinna jinneji wonno ko ɓuuri hewde leyɗele men ɗe ko fétichére en yani ko yimɓe rewoɓe toru sa e leyɗele men ɗe cikkata ko leydi animis en jeeya misidaji yimɓe ne juulana koora kono woto ya dande mayotode jeeya gueɗe kewɗe na kirsana hirsana inde toruji jeeya feccere leydi he yimɓe ndewata ko toruji e jinneji sa taw ɓoccoje no pusa e beddaji boniji tan ha heewi jeeya meselle ne ñiiɓa ina peŋa hankkadi jeeya goroje ne beddaji saara korɗolde jeeya tan gueɗe kawniɗe ɗum ɗo foof ko tindinoje jinneji jinneji ɗi mbiyatama saɗiɗi hunde ma nde kay naw oɗo sadaka nawa leskiɗo lekki walla leskiɗo ɓokki ɗum won eɗen joguiɗo leɗɗe ha heewi baɗaɗe sacré kiɗo lekki kay soppetake kiɗo kay ko ni taga ndani aɗani ganduɗa jomiraɗo suba wi ɗum ɗo foof ko jamiroje jinneji wa jaalu lillahi suraka al jinna ko hawni hen noon wo halaqahum ko Allah tagui jinneji ɗi koto kadi yimɓeɓe ne jeeya boneji mabɓe bandi Allah e jinneji ɓe ndewi jinneji ko noon kadi wo haraqu lahu banina kadi ɓe ceekani Allah ha joni kadi ɓe peni ɓe mbi Allah ne jogui ɓiɓɓe worɓe o banatini ɓiɓɓe rewɓe foof anani bi hayri ilmin ka haala foof ko alda e gandal subhana laaɓal woodani Allah ɓeeɗo kerétien en joguiɓe gallade ɓurgal wiyaɓe ɓi Isa ko ɓi Allah walla yahudi en ko wiyaɗo ousairu ko ɓi Allah walla ganduɗa mushriku hanki makka en ɓe mbiyanno malaikaji ko ɓiɓɓe Allah batte almalaikate o Allah wi laaɓal woodani Allah wa taala o towi amma yasifuna ga koɓe cifotoɗo ko allahi badiu samawati wal ardi puɗɗuɗo asmanuji e leydi anna yakunu lahu walad hono latoranto on ɓinguel walam ta kullahu sahiba tawa wala jum suudo ala ganduɗa jaadiɗo Allah wi o khalaqa kulla shei in kanko tagui hunde foof wo kanko Allah bi kulli shei ina kala hunde alimun ko ganduɗo kala ko woni becci yimɓe ko miijoto foof Allah ina andi Allah wi dalikum llahu aynu o mon oɗo woni rabbukum jeeɗo moon la ilaha deweteɗo ala illa huwa so wona kanko goto haaligo kulli shei taqɗo hunde foof faabuduhu ndewi on Allah gacce rewde jinneji gacce moolade jinneji Allah wi innahu kana rijalum min al insi yauduna bi rijalin min al jinni fazaduhum rahaqa ƴe tan hande wimen enen foof feccere en foof ko hundeji jinneji saɗa rese debbo mbiyata ko yayaato timowo taw noon Allah dukri men nokkuji kewɗe ɓurano wi timirɗi ɗi moƴƴani al aslam o wi rijsu min amali cheytan saɗa rese jeeyata koto timowo saɗa ɗanno jeeyata koto timowo yo ƴeewane laawol ma o jogorani yiide o anda hay kanko o anda ko woni sara makko ko saka ganduɗa o wi avenir ma Allah wi ndewi Allah goto wuho ala kulli shei in wakil Allah woni denɗo hunde foof la tudrikul absar
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. جبر سبحانه وتعالى نحالنا من كوني دي الله باو دي الله كتن دي الله صفاجي الله غندن الله هاناني فندي دي كوانا الله جمرا لندو حالي ويكانكو الله وني لا تدركو هفتتاكو ملا بصار جيد جيتم من كندو باوا يي دي الله جيتم بني آدم ندي توب دو هاني نبيا ننجي الله بيب جيوكو من جي وانا الله الله يجيت من دي دون جياتام بان بان آدم يتا دو الله يندر أدونا دو تيسا ما يكا الله تكتي ماما تاكو وانغو نيند درنغ أوني مالا دو جول آناتي الجنة إذن ناجي الله يو الله نانو من الجنة تون دي الله يقول في الله يوجوه يوم إذن ناظرة يا ربها ناظرة يوم إذن كو نيند درنغ دي جول بإن جيا الله هندر الجنة رندفو حقنا بجوم رادو فين نبي ما تاو نيكالا نيما قندو الجنة كو ييد الله ندي بوري والدي كونو دو كي دو تو أدون دو نجيتو ما كوندو kondo ngiton kondo dido lirpapi wawa yide Allah nani bani adama ganduda suido ko hulbini tan weman muge e wa ha joni salita anada wiide Allah nani jomiraade wiide be biyo malaika arnde Allah yaha so malaika na tello wattete ko tago wongo ni bani adama ngiton mun kon bawa yide malaika an sayi jinna tan anan nyama ha ngam anani sallige ma boni sa teldi der barudina an der ladde tan ya tan ha wadde mun fas a fas sa arti ko namnada fo ganda feewata no baada fo wi me gandan kay wonko kebda wonko yima an sawi adiye Allah ko annabaabe Allah innabi Musa ndi wiide Allah ndi Allah yum tan ko lantarani ayyata kam kono dar ndida kaajidi mawndi tan o soni haare nde tan wi tan ko haare nde no wontan dojuna sedd tiddi to na feddi to
fo wonti ganduɗa nda joni o fukki o faɗɗi nde o ɗifti nde Allah wimomi ara no wi ala nani falamma afa qala subhanaka tubtu ilayk yaron annabaɓe Allah ulul azmi en kalimullah ɓeɗo donki yiide Allah an joɗɗa ɗo e piya ñamde ma ha reeduma tulli no mbiya ɗo an aɗa yiya Allah eyyi sa yiyata Allah ɓe jiyata mbiɗa ko mahjoub eyyi ka mahjoub an kay ko an woni mahjoub an woni mahjoub nani ko jomiraɗo wi ganduɗa sawanano mahjoub a yeddata ayaji qur'ana ɗe Allah wi la tudrikul absar wa adrikul absara wa huwa latiful khabir Allah woni newiɗo woni kumpitiɗo Allah wi qad jaakum are mon kay basairu daylaji min rabbikum iwdeto joomon yo tan qur'ana oɗo e hadis o daylaji labɗi ceer sa famiɗi hay hunde wotere wawa funtudema fenoɓe groupe aji fenoɓe jiiɓoɓe fo mbawa jibdema ɗum waɗi Allah wi addi daylaji labɗi ceer ummorade e jomiraɗo faman abasara kala jiiɗoɗi kay awo yiyani ko haare mum fali nafsihi waman amiya noon kala gumɗo sali dardiɗe walla yiyani ɗi ƴeewi ganduɗa wina naato e kala wona ƴeewa dewe Allah goɗɗe kañum sohlani honono woɓɓe mbini cohlani ko annabijo addi ko cohlani o ɗo qur'an haaji mum tuggake ɗeɗo hadiseji kamɓe nelal nelaɗo ngal yonaniɓe welaniɓe heƴaniɓe il faut Allah rokkaɓe direct hakkude mum e mabɓe ɗum woni kamɓe woni ganduɗa wiyoɓe naati kalwa de duuɓi capanɗe nayyi ha Allah addani ɗumen hunde e hunde Allah no addanma hunde ƴeew ko guittuɗa ko gaddanɗa ko sheyɗani addanma ya sa salima Allah wi annabijo wi nelal nelaɗo ngal ɗo nela ko yimɓe foof annabi wimi nelama yimɓe foof o wi hay Moussa Isa so gurtinama ko caggal lam gonata nani kanko oɗo nela Allah ko kaffa tan nani rasulullahi ganduɗa ilal naasi kaffa an sa wiɗo aɗa yondino ga diina goɗɗo de i hidre de kañumno joguino diina mo jiidani e diina Moussa an hol biɗoma ganduɗa Moussa nelama hidre Moussa nela koye banni Israil en hol biɗoma hidri oɗo wona nelaɗo Allah gari nde waɗi ko wanno ko wi o wi ma faaltu anmi waɗirani ɗum ɗo yamiro aram iwde am firti ko Allah yamirimo nani jomiraɗo yo atinahu rahmatan min allamnahu min ladunna rahmatan min indina soyama rahmatan eɗen jang janggi suratul dukhan ɗo eɗen gandi ko wiyata rahma anani anna bagal e gandal e nelal ina wiya noon rahmatan min rabbik inna kunna mursilin anani ko hondani bandiraɓe jomiraɗo subhanahu wa taala wi addi daylaji labɗi ceer kala kay jiiɗoɗi kay daari nangi hen dalilu a yiyani a nafi hoorema sa salima noon ko Allah addi ko nelaɗo Allah addi ko a wiyaɗa yaha e koyɗi seeremɓe daari ganduɗa fenoɓe ɗum kam han kadi ko an hajuma toon annabijo wi Mouhamadou wama ana aleykum be hafid min de mi wona denowo moon golle moon wona min yoɓata moonne kay Allah wi wakadalika ko hono ni no sarriful ayati yani min pinñina dalilaji labɗi ceer alani dalilaji no labɗi annabi jogui dalilaji owli a ɓuulo haɓe mbiya aha daras a janggui ɓe mbi Mouhamadou koye ngal ɗo gandal tawn wonto jogui ceerno yahudi anke lesna jangguinamo walla chrétien en jangguinimo tawa hacha hay gotel hen wodani Allah wi ɗum ɗo ko Allah tigui telline ma ngal ɗo gandal wolino bayyinahu hamin peññina wolino bayyinahu liqami yalamun ani hamin peññinan hamin peññinan yimɓe ganduɗa ɓe ina ganda kay ɗum ɗo tigui ko gandal iwkoto Allah e jangguɓe fo na gandi ɗum ɗo ko wahyu iw koto jomiraɗo subhana ɗum woni ganda anduɓe yahude nden nunɗuɓeɓe fo yaadilde fo nangui diina Allah o ko noon kadi ulama u nasara en kadi haaloɓe gongaɓe yaadilɓe fo gani tawino ko jolaɓe ganda hay batti ɓeɗon gonna mbay tan kono daaɓeji ni hay daaba ɓuuriɓe noon Allah wi bal hum adallu Allah wi Mouhamadou ittabi rewido ma uhiya ileyka ɗum woni ko wahyina fewde mako ko noon de wiya neɗɗo nanggata ko wahyu giwruɗo to Allah are ganduɗa tagore Allah he kono woto ya aɗa nanga koylul kaari e kaari kay uhiya ileyka min rabbik woni hen ko la ilaha dewetere ala illa ho sowona Allah goto wo arid gorno anil mushrikina ga rendidinoɓe Allah ɓeɗo Allah wi ko ittabiu ma unzila ileykum ndewinuɗe hunde jippinade fewde moon eɗen gandi jippi ko qur'an jippi ko hadiseji ɗe hadiseji ɗe ɗo annabijo haayira nani tan hasar jomiraɗo wi annabijo oɗo woma yan ɗigo anil hawa o haalata ga belaɗe makko kala ko haali ko wahyu wala tattabiu min duni awliya koto nanguite gueɗe goɗɗe nan tawɗon jogui taw ɗum oɗon mbaɗɗum diina tawa Allah yamirani ƴeetan gonnam galleji men ɗi e cuuɗi men ɗi e dewirɗe men Allah ɗe jiyata ko yimɓe ne dewiri hen gueɗe mbiya ko Allah ɓe ndewata tawa Allah wiyani noon ala deftere makko ala tindinore nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ndaw ko hawni Allah yi walaw sha allahu sa allah hajino ma asharaku ɓe mbatta no shirku billahi moɓe gone mun o woma jaalnaka alayhim hafiza Allah wi kono an Mouhamadou min mbaɗanima an ka denowo e golle mabɓe woma anta alayhim bi wakil kadi ana wona bakkilteɗo fiya kuji mabɓe nani an ka yettinelal ngal gaccaɓe kamɓe mbaɗata suwasinoɓe jiiɗi foof ɓe mbaɗira noon man sha falyumin woman sha falyakfur jiɗɗo fo nanga ko gonɗina
mudum hawrna dum kadi wona kefero ma Allah nangudi Allah wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah yani woto jinni woto jattude e bebe dewata ga Allah be ayyo sayni kambe be do toruji mabbe di e gede be dewata himbe be mbadi Allahji be woto jinni ben so jinni ben tambe jinni to Allah direct won fa yasubbu Allah be janna Allah adwan batte ganngu tan be gairi ilmu ko Allah e gandal nani sahaba be hanki so be jinni no ganda awo ganda toruji di ben jannanno Allah jomiraadu ala gacce toruji woto jinni do to biyebe hay batte nani Allah kadhalika ko non dani de gorannam min chudani zayyana li kulli ummatin amalum kala lenyul kala tomontore ko jogi ko Allah sinkani dum nyantani dum sudi ha feewi sikku dum woni ko summa rafi ila rabbihim ko feewde jomon marji'uhum won duttorgal mon fayunabbi'uhum halana mon bima kanu ya'maluna ko latino don odon golla Allah wa aqsamu billahi mushrikeena ambe be gondiri Allah jahada aymanihim kattudi gondoje mabbe kay be biino la in ja'atuhum aya sa'alina mabbe kay haawnide mu'jiza la yu'minanna biha mabbe gongdin dum Allah yaqulu innamal ayatu 'inda Allah ay mu'jizati di ko to Allah to ngiwrata ala juude Muhammad wa ma yushirukum Allah wi ko andinta mun hay sudi ngari on gongdinta anna idha ja'at la yu'minun Allah den anni gati himbe haabe bi yo mu'jiza ar kaawnide ngari be dutti be gonti hefara du wodi bani adama nyaago Allah peewal nyaago Allah ko wiyete sawaba ko wana yidi hunde nde do hunde addantuma gongdinde koranna Allah wi no wayi adda mu'jiza o ti kono kadi Allah wa nuqallibu min baylita afidatahum perde mabbe wa absaruhum jide mabbe de fo junnite an kadi kama lam yu'minu bihi awwala marra hono no be gongirani gila adanni tan anani mo gongirani Allah wi annabiju mo gongirani de do deftere qur'an gongirani hadisaji annabiju gongirta ko koydol gongirta ko tindol e darul e dedo kecce do wada Allah wi no be gongirani adanni ha so be ji goddum men gongirta Allah wa nadaruhum min gaccabe tan fi duqyanim e bewre mabbe tan yama hono be gumpo hen ɓe gumpo tan ɓe majji ɓe ganda ko ɓe kalata saji mbiya ko koyɗol saji mbiya ko wahyu saji mbiya ko biramre fir saji mbiya ko kayitel saji mbiya ko malaika addi saji mbiya ala teɓɓiti tan na ɗum woni majjere fi duqyanihim yamahun walaw annana ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء ولكن أكثرهم يجهلون وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليقترفوا ما هم مقترفون أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يظنون
يخرصون إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين eɗen gandi ndeɗo deftere Allah gila nde ari ko haala tan woni hakkunde gonɗinɓe Allah e hefereɓe e sippirgo koko yahata tan hakkude wottiɗinɓe Allah e waɗoɓe shirku billah hara nde koko kontin tan hakkude nangguɓe sunna annabijo e waɗoɓe bida hara nde gasata joni noon ɓe gaare annabijo ɓe mbi an o tawi ka nelaɗo Allah yo maleykaji telloɗo ceedo ka nelaɗo min coyno maleyka ni iwa dow tan ha ara juuroɗo wiya aha ko gonga ko nelaɗo walla jehen guenale to mamma goto nan toon ko teddinanoɗo nder leñol hee wiyete ko kussa gurtinama wonde kalda e makko wiya aha ko gonga ka nelaɗo Allah nani nokku goɗɗo mbi ngala ɗeɗo kaaƴe safa ɗeɗo mbattana men ɗe kanŋe tan ɓuuri makkanaɓe ko tampuɓe tan hitande fo jaaha to ceeɗu gara ga dabbude hakkude sam tan e ganduɗa ɗeɓen tan jaaha rirata chita e wasaif anani ɓe kaaliguiɗe kewɗe anani mbi walla ceekana men ɗo tan maaji min keeɓa ndiyam belɗam honono furata en honono niil en ni e ɗeɗo gonnam enen eɗen maayo ɗo yooro anani joomiraɗo yolaw annana sinno minen nazalna min jippini ileyhimul malaikata malaikaji fewde mabɓe ɗum ɗon fo addantaɓe jaɓde Allah ɓuuri andude ɓe jaɓata noon wa kallamahul mawte maaɓe kaalde mabɓe fo nafata allah wa hasarna alayhim culla cheyin kala hunde koɓe namnino min mooɓi min darni yeeso mabɓe ɓuwolan e gaas dente dente ɓe daara nani allah yima kanul yuminu so waɗi jiyodiral ganduɗa darodiral ɓe daara de allah yi ɗum addantaɓe gonɗinde ma kanul yuminu illa an yasha allah sona so allah haaji tan walakinna aktharum ko ɓuuri hewde ɓeɗo yimɓeje jaluna ɓe majje tan koɓe majjuɓe sona mujisa joguiɗa o kay wawi fo ndeɗo deftere allah oɗo qur'ana kaɗo haala fasihintewa labtu ka mbi ka ceer nani joomiraɗo walla anna qur'ana siral bihil jibal yo has oɗo qur'ana yo nawira kaaƴe de walla yo leyɗe ale ceeka de walla yo maaɓe gar kaala de allah yi ɗum ɗo foof hay batte addantaɓe gonɗinde balillahi l amru jam fiyabo koye juuɗe allah woni allah yi wa kadalika ay anna muhammadou ɓeɗo añɓe aroɓe ne mbimanina namnoma ɗe gueɗe noɓe mbayi añjema ni allah wi jalna min mbaɗanino nde kulli nabiyin kala innabi ɓennuɗo annabaɓe allah ɓennuɓe joguino añɓe hefereɓe ha heewi ɗum woni aduwan cheyatin al insi wal jinni sheɗaneji yimɓeji no goodi ɓe jiiɗa nelaɗo allah ɓe jiiɗa ko nelaɗo allah addi tindini ko ɓe jiiɗa dina annabijo laaɓɗo o ɓe cinkanta yimɓe tan ko gueɗe goɗɗe bidaji tan e penali pour haɓe komta yimɓe jantin ɗumen e keferu he allah yi waɗinino kana innabi allah garnoɗo añɓe sheɗaneji yimɓe sheɗaneji jinneji nani cheyatin al insi wal jinni eyyi on projet kamɓe liggotto kamɓe gollitta hen min sa yiiɗi yiide jinnema hono mbaɗata nattu ndeɗo suudu nattu nduɗo suudu mbaɗa toon balɗe capannayyi a juulata a yahata jama a yahata juma aɗa hucciti hirnaki aɗa nodda yimɗe sheɗaneji alayli ɓuulali waadeyi disin serge ka zisin kadara zisin hankkadi guitema no gojji nabi coy pour sheɗaneji ɗi gara e ma anani joomiraɗo wi ko niide sheɗaneji yimɓe jinneji ɗi yuhi baduhum ila badin yoga hen ina wahyina yoga anani zukur fal qawli konngude ha joni cuuɗaɗi cinkade ghururan merantiji nani ni tan ɗum woni ha joni ko jeey tan ɗum waɗi ganduɗa ɓeɗo ɓe jiiɗa dina golliɗoɓe sheɗaneji ɓe ɓe jiiɗa dina allah o ɓe jiiɗa ko nelaɗo allah addi ko ɓe jiiɗa dina makko o kono allah yi muhammadou muñi tan kala innabi allah ko ni joguimaɓɓe hen añɗe walaw chaa rabbuk so joomi ha jinoma faaluɓe mbaɗata dani kono allah waɗiri dani gonam ko hikma tan
ha gonnam yimɓe gonga ɓe keeɓa jarabuyaji ɓe muña yimɓe maltisaɓe ene gurna gurnam bonɗam gollidde cheyɗani liggoɗade cheyɗani fewnude ganduɗa peeje cheyɗani adani golle bonɗe gurnam bonɗam ko wurde dow fongo jahannama ñandema e fof ko jeygol direct anani jomiraɗo woli tasaha ileyhi ha oño heɗo anani ganduɗa ileyi fewde kaɗo haala cuuɗaka cinkaka ka woni sufrefal qawli o afiratulladina la yuminun jeeya yimɓeje ɓe gala imanagal ɗe ko ɗe tan jiiɗi nan tan kippiti man katabaji nan tan jangga kama taraji nan tan kala katumeje ne jolla hen yimɓe mi yollimo nokkuji goɗɗi gonnama e rendiuji men no yimɓe mbawi yaade retard so neɗɗo mayi daran goto aran daro e gaɓri makko mi winomami ubbumo mi winomami warmo woni tan barodiral tan e kortodiral haadema kortade aɗa wara yimɓe rokku yimɓe tan ko ina wurna ɗumen kono ko gañgu tan e bonandeji gurnam sirkubilla e gurnam seeɗaneji eɗen gañodir goto fof no dabra goɗɗo o pinɗo fof dawana bandu golleji bonɗi gonnam seeɗaneji alladina la yuminuna bil akhirati woli yardaw ko gonnam ɗe gande beela ɗe hankkadi ko mankatabaji en kama tara en bara huuta en ɗum ɗo tan hankkadi ɓen tan kaala ɓe gojjini guite mabɓe ɓe ƴeewmo ɓe mbari o mbawa warde sonamo allah foti allah wiwomahum bidari nabihi min ahadin illa bi idnillah ɓeɗo wiiloɓe gollidoɓe cheyɗani waɗoɓe golle bonɗe dabroɓe sona ko allah haaji yettotako moon jeeyi haajuji moon allah yi woli yahtarifu ma hum muhtarifuna gorenna kono dani de ɓeɗo gonnama ɗeɗo gueɗe jomira subhanahu wa taala wima oño ɗeɗo gueɗe ma gonɗinɗe awa kamɓe yimɓeɓe gonɗinani ɓe nani ɓe wima nangguɗe golle gollira ɗe diwide ɗeɗo gueɗe taw ko torla me ho woni hen anani jomiraɗo subhanahu wa taala koni tigui ganduɗa holliri ɗum ɗo woni golle mabɓe ɓeɗo anani kamɓe ɓeɗo jomiraɗo subhanahu wa taala awa wi ganduɗa haɓe paggito hen gueɗe bonɗe ma ho muhtalifuna koɓe paggito he maɗen ganduɗi goofi ɓe keeɓa hen goofi bonɗi wonno ɗeɗo golle ma mbaɗa goofi bonɗi nde jiya cheyɗano allah wi on garata mi haalana moon gonduwa cheyɗano waɗata hal unabbikum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin asim kala ɓurɗo hewde bakkate ɓurɗo hewde bakkate hewde goofi hay toɓe natte nder cuuron ɗo anani cuuron kon ɓe juulata toon ɓe kalata toon inne allah ko inde seeɗaneji ɓe kirsata ko jibaji gueɗe bonɗe ɓe mbaɗat toon ƴiƴameje tunwuɗe anani gueɗe bonɗe ɗum woni ɓe mbaɗat toon ha cheyɗani o ara jeeyaɓe mbaɗa goofi mawɗi sa yani sadakeji mabɓe hoore cukalel hoore neɗɗo sukundu mayɗo joodul mayɗo honɗe gueɗe hankkadi jomiraɗo wi ko ni tan anani ɓe paggito hen gueɗe bonɗe jomiraɗo wi ganduɗa ɓeɗo ɓe goɗɗitima ko wiyete peewal koɓe naate majjere nani jomiraɗo kay ene fodaniɓe ko fodaniɓe ko ina ganduɗa ina tombiɓe ne kay heppani allah yi ha mouhammadou wiyam ɓeɗo yimɓe yi afa gayrallahi imate koko wona allah kadi abtahi datanmi hakaman ganduɗa ha joni ganduɗa ñawowo eyo mbiɗon ko yomi ƴeew hunde wonda ko wona allah awomi abbito e hunde mum mi abbat mi jaɓata o huwa alladi tawa allah oɗo anzala kanko jippini ileykum fewde mon alkitaba deftere mufassalan ina serda ha labti ceer anani walladina atainahum alkitaba allah yi ɓen ɓeɓi dukkuno defte ɓeɗo yalamuna eɓe gandi annahu oɗo qur'ana munzalun ko jippinaɗum e rabbi kumarade joome eɓe gandi ganduɗa jomiraɗo ko gonga temen bilhaqi e gonga o qur'ana ɓe gandi ko gonga wala fala takunanna wato laatu minal mumtirina e sikkitiɓe ganduɗa kaɗo haala allah yi wa tammata kalimatu rabbika sidqan wa adla allah yi gonam qur'an timminiri ayeji ɗe ganduɗa e dow nunɗude e dow ganduɗa gonɗude laamu baddiri li kalimati wossirigol kongude allah ɗi ala huwa allah on samiu nanowo ko nanɗo ko yimɓe ganduɗa kaalata al alimu ganduɗo ko ina golle foof allah yo en tuuɗi aksara ma fil ardi sa abbima ko ɓuuri hewde e leydi he tan a majjan woɓɓe cikkata ko keewal woni peewal batte ɓeɗe keewi wona hewde wona ko heewi ko woni ko feewi ko aɗiya hunde ne heewi taw waɗaka barke nani ƴeew ko ganduɗa ko taɓiɗi ko ko annabiji wurno e mun ko allah yo en tuuɗi aksara ma fil ardi sa ɗoftima ko ɓuuri hewde wonɓe leydi he yudilluka ɓe majjinta an sabilillahi ga dine allah allah wi in yettabiuna e ɓe ɓe ndewani illa zanna sona sikke tan jeeyaɓe jogui ko hay hunde hen ɓe taƴorani fof ganduɗa ko sikke tan kaari kaari kay wawa wonde fenade kaari kaari kay majjata allah wi no ummiyuna hay hunde ɓe gonɗinani ganduɗa illa amaniya ko yela tan kaari kay wawa wonde ndani allah yi o inhum ɓeɗo wonani ɓeɗo kamɓe ɓeɗo illa yahrusuna sona koɓe fenoɓe pena tan koɓe kaada ko fof dalilu ala hen kaari kay wali ko dow a ganduɗa do hidratul ila kaali kay jamma fof ko makka fof pene ɓoole joni kamɓe natti wiide ko makka ɓe mbalata wonno yimɓe menna toon nden fenade hankkadi ko wiyete ko ɓoggol penade ɓoggol penowona raɓɓiɗi
den be mbiyanno kaari waaloyi ko makka kaari kay waaloyi to waaloyi ga joni noon ko allah addi yaadi ndi hankkadi yimɓe na nokku foof yimɓe men nana makka hannde woɓɓe na madina so wi ko toon mbaal adam min namnato joni joni tawi on jewdiri allah addi téléphone aji hankkadi joni kam ko sawte suura foof tawi ko makka gonɗa tan joni ganduɗa noddu amen min jiya min ganda ko toon kaana haala kay maayi kaana haala deƴƴama joni hankkadi ko gueɗe goɗɗe puntirta yimɓe ɓe batti wiide hankkadi kamɓe koto hadratul ilahi to toon ɓe mbaalata allah wi inna rabbaka ay joomi huwa alamu ko hanko ɓuuri andude man yadillu an majjuɗo an sabili e ga laawol makko he wo huwa alamu kadi kanko ɓuuri andude kanko woni ganduɗo bil mutadina e fewɓe hen allah yi fa kulu ñaame mimma dukira smullahi aleyh ko inde allah jangta e mun ko e yo ndega kirse goɗɗe nan toon wona inde allah haalate ɗeɗo guerteɗo e ɓaleeji ɗi damɗi ɓaleeji ɗeɗo gueɗe ganduɗa gayi ɓaleeji wona inde allah haalate hen ko jiyataɓe kirsana pitiji ɓe kirsana ga galleji ɓe kirsana ga ɗumloji bolna sakke ɗiyam ɗam nawe andu fo waɗaka barke ɗum noon wona inde allah haala hen ko inde sheeɗane o ko onɓe kaalata ɓe guittata wonki ki koye inde sheeɗane allah wiwoto ñaami ɗum de soɗon ñaama ñaame ko inde allah jangta e mun ko faye hirsede wiya bismillahi ƴiƴam ɗam yalti wiya allahu akbar allah wi ñaami ɗum in kuntum kay tawi on laatima mbi ayatihi e ayaji qur'ana ɗe mumina kon gonɗin ɓe allah allah yo malakum ko daña mon allah ta ko lu on ñaamata imma jouki rasmullahi aleyh ko inde allah jangta e mun ko wa qad fassala lakum allah ganduɗa serna on ceernanama ma harrama aleykum ko harmina e dowmon ko allah haalanimon ko harmi ko nani gueɗe karmol ɗe horrimata aleykumul maytatu en damu en lahmul khinsir en allah wi illa matdurirtum ileyhi so wona go annam ko lorrire ɗon ñamde ko sa ñoolama heɓani ko ñamda ha ñaami ko harmi ko ɓayri ganduɗa ñamirɗa tan ko ha heeguema iwa ɗon beela ma dat allah nanguirtama nden hunde allah yiwo inna kasiran kono ko ɓuuri hewde yimɓeje ɗeɗo la yudilluna ɓe majjinira ɓe ahwa'ihim belaɗe mabɓe ya tan ɓe majjinira yimɓe tan batte belaɗe mabɓe ey ya hirsu oɗo daaba hirsu ngal ɗo cofal cakka ƴiƴam ɗam gadda anani wonko waɗete rokkodi tan ko sheeɗaneji anani jomiraɗo wi ko ni ɓe mbaɗata ɓe gayri ilmin ko alda e gandal inna rabbaka ay ayna joomi huwa alamu ko hanko ɓuuri andude bil mutadina ƴaɓɓuɓe keeri ɗum waɗi kala ganduɗa mo nanta ina wima ya hirsoye ɗum ɗo walla aha mbeɗo wawi safrudema de kono gaddata ko damdi ɓaleri ren mushrik billahi won ɗon kala biyowma addu ganduɗa cofal ɓaleyal awo hirsete ko jamma koye dow wande walla hirsete ko leskiɗo lekki walla kala wiyoma sakkane ƴiyam ɗam ma ƴette ayi mushrik billahi dendinowo e allah won ɗon rentu ɗum ɗa e hunde heɓata hen sowna bonande eɗen ñaagui allah yo allah ren men rena dineji men mbiya rabbana atina fi dunia hasana wa fi lakhirati hasanatan wa qina adhab annar subhanaka allahumma wabihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.